الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين. تلك آيات القرآن وكتاب مبين. هدى وبشرى للمؤمنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون. أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. قال الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين. الله أعلم بمراده بذلك. سورة النمل. كنقول من دونقول ماري آجي چپان دي جيناي اتاتي وطفيرن بي چپان دي جيناي اناي وطفيرن بي چپان دي جيناي جي فدهكو لورغو جانغوبي. Kangol mandongol makkinkewol en andi alquran do yedo ha suraji makkinkeji e madaninkeji di yeji man fudo mare bawabit ko heftorte suraji makka burna aaji man latoto dammude e bode mbolu di mbolwan hala tauhid ko nandi e man enon non dasindo al mufassir min wi Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik. Allah on andi ko nufori be karfeje de dum mari ha alquran ha suraji duddi fuddira be karfeje banni taasin hamim irim ko nandi e majum wa taasin mim irim banni alif lam mim hamim ain sin qaf qaf ha ya ain sat irim banni to karfeje man do modi be mboli do majum ko duddi amma ko buri saha go bi adama hisa wurto kam wi ko Allah andi ko muiri be man be badi lisafiji do man kuje dudde oytilka ay hadhihi alayatu dedo do ayaje ayatul qur'ani dum ayaje alqur'an ayatun minhu dum ayaje daga to alqur'an wa kitabim mubinin e bo dum deftere wanginore muzhir wanginore wanginore lil haqi gonga min albadili daga to fewre adfun bi ziyadati sifatin o adfiti be besdugo sifa sifa man woni mubinin do huwa hudan alquran urnende kanda ay hadinde handitore min ad-dalalati daga to majjere wa bushra e bonde seo lil mu'minina har gondin wi al musaddiqina bihi gondi salatu do fil lughati
kowane salatu ha islahuhin bi shari'a kowane julde ha islahuhin bi shari'a kam kuma arkanun makhsusa wa adkarun ma'luma bi shara'ita mahsura fi awqatin muqaddara ni wa be fere bo biata yo kai ko won ta'rifu julde ha lunga ha islahu kanyi woni aqwalu wa af'alu mufattahatun bi takbir muftatahatun bi taslim ma'niyya won non do be bi ko woni julde do rukunu ji kertaadi den di kawti be zikriji bo anda ko jangete ha julde man den dum laato be sarbiji bo ketaadi den dum laato ha wakkatiji bo wato kodaadi se yaake to wakkatiji man waɗi ɗum ɗo woni julde ko ɓe mbi kay ɗum konngudi ɓe kuuɗe ɗum fuɗɗire ɓe habbirango harminol go ɗum timmiɗere ɓe silminango amma ɗum hawra ɓe anniya ɓe mo mbi ɗo woni taarifu julde aisillahu himɓe saria yulde ɗo nde sar'itande ha deftere allah e sunna nelaɗo allah ɓe pottal modiɓe fo aje ɗuɗe mboni haalamanoma umiru illa li yabudullaha muflisina lahu ddin wa yuqimuna salata hun muflisina lahu ddina hunafa wa yuqimuna salata wa yutuna zaka wato ɗum wari ha aje ɗuɗe nahil ayataɗo nden yulde man nde hufidirama ɓe zakka ha nokkuje ɗuɗe ha alqur'an ɓuran nokkuji capanɗe jeetati yulde hufidirama ɓe zakka to julde wari ni zakka bo wari modi ɓe mbi ko woni hikma man ɗo wato kuuje ɗiɗi go'o kam goɗɗo to laati o juulan tan o ittata zakka wato zakka man ko man jaɓatake ngam julde man nde hawtan be zakka ɗo hikmawol ɗiɗagol man bo e mbi kala goɗɗo mo juulata julde laatinde ɓoytinde pat allah ceniɗe hokkanmo deede ko o itta zakka noni o juuli julde man ni nde juulirta hadise ji ngari ɗuɗɗi ko kolli haala julde annabijo sallallahu alayhi wa sallam wa bunia al islamu ala 50 shahadati an la ilaha illa llah wa anna muhammadan rasulullah wa iqami salati wa itai zakati walhaj walhaji wa sawmi ramadan wato annabijo wi islama mahama ha dow darange joyi seedago wala reweteɗo ɓe gonga se allah muhammad bo ɗum nelaɗo allah nden ɓocugo julde haala mo ɗe gaddani hadise o e ha ijmau bo modi ɓe paɗɗo potti wato julde ɗum woore ha nder ɗumji islama juy julde mari daraja masin ɓiɓe ɗo ɗum darangal dina to ɓi adama darni nde o darni dina e to laati o accinde bo acci dina ɓe mbita yiɗi heftugo dina goɗɗo no foti laaru julde ma toni o jogake julde ɓe hande tiiɗa wanno nde woni so juulan nde no nde juulirte ha nde juulete ɓirga ko lutti ha dina bo woɗɗine to laati julde nde o yeeɓi nde o anndano o juulirta nde ko bo o juulan nde amma o juulata nde ha nde juulete ha nde juulete woni juulurde ɗo man bo nden bo e mbi o dina maako ko lutti o ɓurata hannde yeeɓaago toni o yeeɓake nde to juulan nde goɗɗo bo ko ko kuuɗe ma ko luttide man wo'inan nde julde nde sariyaji ɗuɗɗi mari julde annabo en ɗuɗɓe wari ɓe mbolwi haala julde andi annabi ibrahima alayhi salam o tori allah wi rabbi jalni muqima salati wa min duriyati o wi yama waɗami ɓocowo julde eno no ɓiɓɓe am fo waɗɓeɓe juuloɓe ase ɓikkoy ɓi adama hollaɓe joɓe juulirta manɗe fo yata se tokko dow fo allah senɗo wallituɓe waɗɓe ɓocowo julde banno annabi ibrahima tori nonno haala annabi ismaila fo julde ɗonno ha saria mako allah yi wa kana yamuru ahlahu bissalati wazakati wa kana inda rabbihi mardiya annabi ismaila o ɗon no umra himɓe maako ɓe julde ɓe zakka fo kanko ɗo gerdaɗ
bo julde do dum yettugo moqere Allah hayre woni cendi go hakunde goddo mu'mini jo be kefero hadisa o wi al hadu alladhi baynana wa baynahum as-salata faman tarakaha faqad kafara rawahu at-tirmidhi wa an-nasa'i wato alkawal gorgal hakunde men be heferbe dum julde di adama to accide ni o hefrito di adama to yebi julde tanamare burata yebaga Abubakr ibn Siddiq radiyallahu anhu windani huwobe mako pat o wiɓe wa'lamu anna ahamma amlikum indi salah faman bayya'aha fahuwa li ghayriha atiya wa'lamu anna lillahi amalan fi llayli la yaqbaluhu fi nnahar wa amalan bi nnahari la yaqbaluhu bi llayl Abubakr ndeo laami o windani huwobe mako ban wi ko gouverneur en mako ajiyaji o wi ande ko ɓuuri himmiɗi narago har am andre kuuje ɗe mi wolwanta on kam julde to yeɓide bo tanamare o ɓurata yeɓago ande bo Allah ɗo mari kuugal ha jemma o jawatangal ñalawma o ɗo mari gongal bo ha ñalawma o jawatangal har jemma kañum woni julde kadi julde nde derdiraɓe julɓe kayre woni aran farillaji ande islam ɓawo tawhid Allah julde kanjo en mbi en bolwa ɗum juuta woni mo himni ɓi adamajo tiiɗa andano o juulirta o juula bo ha juulete o holla bo rewɓe mako ɓe wikkoye mako fo julde hollugoɓe julde man ɗo ɗum hoyaji sakko ma julde debbo julde debbo caɗɗum masine a tawan gorko o holkina o holtinan debbo mako limse marɗe daraja ɗe wurtorto kam amma o holtinta ɗum ɗe juldata limse ɗe juldata man ɗo wato en andi ha alawra debbo ɗum caɗɗum na limse ɗe wurtorto kam foti juulanam sey ɗum wirfa ɗum maɓɓa hande kosɗe mako imam abou hanifa rahimahullah ha yetti o yiko nder kosgal debbo to warnito oɗo juula julde man nde wala to holli limse man seeɗe juuta sey goɗɗo heɓa tourniwol to tawi tourniwol gotol famɗima ɓedda be reeta tourniwol debbo man hawta o ñoota toggore wirfude ha leddi omara suddare mapindire debbo to suddare wala julde mako wala ɗen kadi hande o juula julde mako heɓa nde wooɗa en andi rewɓe ɓe ande jawmira waɗi ɓe kamɓe woni rabboɓe ɓikko o jogoto ɓinguel foti ɓinguel ma somna limse mako ɗumman ɗo fuɗɗum tefi hani o mara limse julde mako feere wakagamo heɓa o laɓɓina o anda fakat ɗum ɗo seni min Allah ceniɗo wiyata yo yatuna biya ala waccia nden wa yutuna zakata wato julde ɗo heewi yotuna ɓeɗon dokka alzakata zakka bo wahum bil akhirati hum yuqinuna kamɓe ɗo bo ɓeɗon jaqiɗini lakhira wato ɓe juulan ɓe ittan zakka nden ɓeɗon nuɗɗini ñalawmare dargal bo nde waɗat zakka ɗum bo derɗiraɓe julɓe en mbi ɗum hawrama ɓe julde ha nokkuje ɗuɗɗe kadi haala zakka bo ɗum hunde tilinde kayre bo annabijo sallllahu alayhi wa sallam o yecci en haala zakka o wima min sahibi dahabin wala fiddatin la yuaddi minha haqa llahi illa ida kana yawma alqiyamati suffiha llahu safaihu min nar fa uhmiya alayha fi nari jahannam fayuqwa biha jambuhu وجبينه وظهره كلما برد عيدا له في يوم كان مقداره 50,000 سنة حتى يقضى بين العباد فيرى سبيله إما إلى الجنة وإما إلى النار النبي صلى الله عليه وسلم ويولى جوم كان يريكو جوم شارد كان يوم جوم شيد لن
yati kanyona ibe da awa jonta de choda den annabi jo yata himbe mi yino be do tappa ko e mum be kaay do bo den de loro de garta bananaani den fayn be loro be tappa de be kaay bo ilahi kay bi annabi jo do bo himbe be wakati julde wada no be umata ko e jula lay be chabiti na wakati ma kambe ba ida qamu ila salati qamu kusala be umanto abe jula do be umbe baate na kambe jangiti te bani den annabi jo yata himbe mi yino ade de duburuji mabbe be habbe mabbe
sabilillah fu hokkete a to fi sabilillah do do hande wuti do ga walla dina Allah wala kan kuma artan ibn sabil a to wuti ga walla dina Allah ado nan do wodi goto fere badi istibat e bi fi sabilillah do wadi te kuje du e be man do be fere a to bi fi sabilillah do wadan kuje du e be man fati hosa jawdi man a to walli tira de de ko fatanta islam fati hosa di wato hokka modi be janginobe foti hosa jawdi man wato wada dede ko hukuma julbe yiɗo do ɗum wallita julɓe o ɓe mbaɗi simbaɗu banni e wona kala himɓe dariɓe ha wallugo dina kan fo wato foti hosa gueɗal fi sabilillahi ɗo hokkaɓe anni to ɓeeɗo ɗo kamɓe woni hokketeɓe zakka o ittete zakka man ɗo en andi ɗum wato jawle man hamin ɗo ɗum nayi hande baali e ceede hande ndemri e ɗe ɓore man kañum ittete zakka wato ko lolli hamen ɗo on mi woni laati hande ɓuuri ɗuɗugo hamen e nonnoon hande bana motaji ɗum ittete zakka bana ci'e ɓe haya ɗum ittete zakka motaji man ɗo motaji laatiɗi bana hande kuoji wadda ceede o modi ɓe luuri tano ɗum ittirte bana mota ɗo mota man waɗete valeur maga nde ittaranga zakka to itade finitina woɓɓe mbi banni oɓe ɗumbi kay ko mota man waddi o ko transport mota man waddi ɗo hitande finiti a waɗa lissafi de de ko lutti ha jungo ma itta zakka ɓe ɗum mbi banni saare bo to laata mota man to laata ga personnel ma nga nastata nga ittantake zakka sey to laati bana taxi bana car masala ko camion e non noon hande bana saare bo nde a woni nder mum ittantake zakka sey saare man to a ñimino nde ngam haya a ñimide ngam haya kam woti ɓe wakkere maliki ko en woɓɓe e mbi wato waɗa qima mare itta zakka ɓe ɗo mbi a kayre fo bana ɗolwino sey ko ɗum waddi ko ɓe mbi banni saare man to laatake modi ɗo ɗo e mbi wato saare man to laatake goɗɗo ñiɓide ɓe anni e haya wala hôtel bana ko mo anni e saare man ngam haya ɓe mbi ɗo ka sey waɗa valeur maɗo amma to laatake ɗum saare ma ko mo tawi o hokki haya o kam dede ko ceede ko ɗum waddi on ittan ko ɓe wombiri ɗum banni wato bana usine ji ɗum pat ɗum ittete zakka ɗo wiyani o wato hande to usine ɗo na walano sabijo sallallahu alayhi wa sallama mota ɗo na walano bana hande kuje ɗe galano ɗum jurzaman annabijo ɗeno zakka majum en golliri ɗum jonta ɓerɗeɓe islama ɗum iga kawari ka hoɓi ila yawmil qiyama wala ko gakkirita allah cende ma farranna fi kitabi min shay'in wala ko min acci ha deftere ko ɗume woodi islama ɗo mari qaidaji mum ɗum nde laatoto hayre ɗo nde nassi ma bo hande nde laatoto hayre ɗo nde imamu o diɓɓe ma bo nde laatoto e mbaɗan qiyasa dow masalaji goɗɗi kuje ɗon ɓuɗɗe en andi zaman annabijo ɗe galano amma hitamaji salora en jonte ngam no diɓɓe ɗo ɓe mbaɗan istimbaɗa ɓe mbaɗan qiyas ɗum nde kaza ɗo ha zaman annabijo nde ɗon no kasare bo ɗo nandi ɓe maare ɗum ɗumari suruɗu majum ɓe keftan hunde man ɗo ni o e wona ko nandi banni kuje ɗon ɓuɗɗe en andi wala no zaman annabijo sallallahu alayhi wa sallam ma haɗa en andugo kiitamaji kadi islam o ɗum dina timmiditta e non noon hande derɗiraɓe julɓe to laatake ñamale ɗon ha dow goɗɗo e noy to laatake ñamale ɗon ha dow goɗɗo no ittirta zakka ñamale man to ɗon ha oɗo mari nayi on oɗo mari nayi ɗo ka ko ñamale o tokka mo fo ittanan amma to laatake ɗum ceede modi ɓe mbiɗo kam o wurtina deɗen jawdi tokkorimo man ɗo nden hande ko lutti man ɗo to ɗum waɗi nisabu o ittana ɗum kadi o lutti man ɗo wurtina kaza ka en ɓeɗo tokkamo masalan oɗo filoro ɓe kuje million sappo million jeetati ka fo ɗum je yimɓe to million jeetati man ɗo kañum ka o wurtina ɗum nden million ɗiɗi ko lutti ɗo kañum ɗum jeemako o ittana ɗum zakka e noy to laati aɗo tokka goɗɗo on bo timi to aɗo tokka goɗɗo to laatake a andi fakat a heftan ɗum to a yamtimo ɗo ka a ittana ɗum zakka ko o hokkitayma amma to laatake aɗon ɓe sey ko a heftugo ɗum ɗo ka anda sey ñande to hokkitima ɗum ñande to hokkitima ɗum a ittana ɗum zakka je nduɓu gootu banni ɗum ɗoni modi ɓe mbi wato masalaji zakka ɗi ɗumɗi zakka ɗum ɗum sabbitintake to laatake wakkati majum waɗi ɗo goɗɗo jogoro ɗum bana hande juulde julde to wakkati mo ngastini goɗɗo itta ɗo ni goɗɗo juula ɗo ni nonnoon zakka bo e noy hande goɗɗo to ittan zakka ka waɗan anniyana ko waɗata modi ɓe ma imam malik modi bo yo imam malik ɓe imam shafii and
doya yara na muzakaman kai hata mabuka ya kana kisita wannan di bani do wadu do sai ko do anda dum moy on wona la taman dan ko ne fu himbe wobbe do to amma nel go man do kura kan ko be hore ma go ka Allah masai do tawi nel go man dum tata zakama ko man murtata ko dum yebo to Allah on do warti gadi dole sai kan ko man hokka amma o habda o ittaham hore ma go tata wada riyata wada mangal hore iya bana o do jodi do hokka goddo zakka o lina dum do bana dum teddu gal fere ta wada non dum hakke Allah on woni ha do jawdi mako ita wakki ta talaka e dum gede mabbe wato dum dole mako ngal dum farilla ni o larir tan ta o larira bana dum hunde daraja fere e bi on woni la ta goddo wara ko hokka dum o yerba nan dum ha woni e to lata ke goddo hokki goddo zakka o don ha ngawndere do masala je zakka man bo don ha yasi wuro e bi no zakka dum ha no ko wato dabbaji man goni don non hokkete dabbaji gawdere hosatake zakka man yara ha garwa jawdi gawdere cede itatake zakka man yare ha garwa masalan allahumma seto gote to lati talaka en ha garwa buri be gawdere talki dikko do ka senda zakka man ha gawdere amma lutta go kun fere siyer bana be ha talaka ko man burdi saatu go bani to tolata ke go hokki go do zakka hunde man wonai ha no kure de wodo man woni do bana don halade do jaw mu jawdi on watta dépense waddu go zakka man watta hokka amma to lata ke o hokki mo zakka man o waddi ha tike gawdere o wi mo wayne amda mi wadda ni mo zakka don ha do den goddo talakaaje dokkaado zakka go o wi yara na halu mo dan on wi dis mo sorugo do ko kanko talakaaje man watta dépense man yara ga o hokka ma dum ha no kure de woni kanko ni dum sotti amma to jawdi hokki mo dum wonay ha woni ga kanyo watta dépense wartirana aywana goɗɗo laatake o maayi nde dartana mo zakka man fodde ko haɓe joɓa ñamaale wato hande ɓe hande wasiya ko wino fodde ko wawi ɓe dona ɓe ittana mo zakka man banni e to laatake goɗɗo o laati o ɓinguel fo o ginnaaɗo walojo ma ko on ittanta mo zakka ɗum ɗon ha dow walojo ma se ittana mo zakka adi dago to goɗɗo yawɗina zakkana diga hitande man waɗay dago to ha moddiɓe masabaji tato fu se imam malike on wi heata sey to lutti bana lewru ko lebbi ɗiɗiɗi o wiɗo ka handina wato masalan hitande zakka ma a itti zakka waɗi lebbi sappo nden a yiɗi a itta diga cikay lebbi sappo e ɗiɗi ha imam maliki o wi to non man ka dago to lutti lewru ko lebbi ɗiɗi ɗo yenoy a itti zakka jonta je hitande nde nden a yiɗi a ittana je mawri bo imam shafi wi daga imam abu hanifa wi dagan imam ahmad wi dagan imam maliki wi non ka dagatako ngam ɗuɓuɗo ka o wi ɗuuɗi se bana lewru ko ko lebbi ɗiɗi amma ɗum ɗo mari ko jahandigo man annabijo sallallahu alayhi wa sallam o handi no zakka abbas ko watta duuɓi ɗiɗi ewana dede ko watta duuɓi ɗiɗi annabijo handi non enoy hande ko laari ko laarani aywana bana ndemri kanjum gono ɗo ittirde zakka ngam zakka ceede ka wala ko en bolowata ɓe nayi fo yimɓe andi zakka ceede nandi ha boro fu ɗum dala joyi ɗum 2,5% tawata boro fu dala joyi e zakka nayi bo en andi ha nayi capay tati fu ko ittete nayi capay tati ɗum gaari capanɗe nayi wiige balko modi ɓe luuri kam no duuɓi man fotata duuɓi ko ittete man ɗo no fotata woɓɓe mbi hande ha capay tati ɗo laato timmini nduugo nasti ɗiɗaɓo woɗe bo mbi kay se wona ɗiɗiɗi timmuɗo e ha capanɗe nayi ɗo e no wonata ha capanɗe nayi ɗo bo ɗum wiige nge o ittata nge duuɓi ɗiɗi na nasti tata buna ko tati e timmuge omo ɗo mari luural ha ɗo woɓe feere mbiya to laati wiige man hange tati e nge timmuge kam to laatake nokkure man ha nokkure nayi mboɗataka nge riba aywanam nge sotti fayi nage wiige to kadi ɗo kam ɗo mari luural ha non man amma wato en andi wala ko en mbatta tafsir ha ton capaye tati gaari capanɗe nayi wiige goɗɗo hokka bo hunde laatide caka cakaare ta laata tampude ta laata bo ɓurdude o laara dede caka cakaajo kadi tata goɗɗo jambo hoore mum bo laato ko ittata zakka ɗo kañum won geɗal ma ko alahira nden o laa
nonon hande mo dibe biata Imam Malik be Imam Abu Hanifa e bi noy to banange sabu taali ko reni den hande odon odo ita yakka kanyi wa fo wadan lisafina Imam Malik be Abu Hanifa ka wi wada e bi ko ito yakki do fisi o hiso ko kam mo dibe bi fere bi to buda ka wana sinta do lisafi amma Imam be kam e bi ka be kasi ko dora lisafi maji kanyi fu mona hadra ko gasu hana itatake zaka umma go chapai tati ya goo yote chapai tati jenai na iman kanji mandodi itatake zaka seto ni chiki chapande na ya mao gasu hache edeka itete chedeka mto ni yoti misabu wapi hado nisabu mandopako mboro elgote nisa itana jendale juu ama hana igam lehada baji kafu mkanji mandodi itatake wapi hado nisabu mawadi chapande nai denhande ya goo chapande nai ande itano wige dibadi chapaye nai yego walako itanta na diwote chapaye nai yedidi walako itanta inawe mando baji baji kadi hayo tadede yake mshikata dumiega nukota hawa kire watu kiafere yote kwa chapande jego wahande lato chapande jetati hawa itano kijidi kwa itataka yedidi bani waka yake fere bo lisafi za kamandoto gododi itai wadan lisafi o achabu fere banahanai do futi wadana ayona mwadir tanondo do futi masalan hande bananai chapandi jienai watu nai chapandi jienai se wada mbana nai chapai jieta tibiji nilitan wache sapo na wadu maugas nano chapandi jienai do kaitati wala kumuta takoguwa kwa hili bani mando wachu ujimando njuhu futi wada kukoto ujiwadayo taski tiwahefeta wada mbana nai maku chapai jienai chapai jieta tibiji nilitan sapo wadu ya ugasun ni wodi na otokorto iti na nipat wada gaitati watu chapaye tatati letati nonuma nono wada takadino nono otokorto ayona eno ito la atake ande omari kuchi be alfadarije be bamde oitana nuzakana oitata seto ufiliran ufiliran mkaja udi ni kufati na no oitana nuzaka eno hande jaudi tondi yoti itubo zaka godo itai handi halki nebi oyoba nzaka mandole ma se oyoba eno non hande to iti za kama nolo ya ara na talaka ajo yotai maji halawul ebi do manfu uyoma eno hande to godo itai za kadubi duki ebi do bo so uyoma dubi manfu za kama ni ubeja noi godo hosa nage na yon umari olima dineno iti rabeche edena muhanai muhanai imam entato pambi inu wadata imam maliki inu wadata imam shafi inu wadata Imam Ahmad yi wadata se Imam Abu Hanifa kankon o yi wadata woni hujjabea nono anabi yo fitori anabi yo o yecci zakka cede ma cede itete o yecci zakka naima na itete o yecci zakka demri ma demri itete wala ko anabi yo yi hato na hosan do aitira do ma do dum hujja cebbi Imam Abu Hanifa ko woni hujjama ko haa o yi cede itante anage o yi talakaje man foti laata yake ande awkata no zakka do tawki mo nage bako awa yara gelu mo hao sona do kusana na mo ubi lado mo yake man do tulata ke non kuchede kura ta mo nafuga awka mo chede ni yo Abu Hanifa yu ego do itan zakka hore hilo wa sota do na unhana dungi dudu aywana ego do itata zakka hore mo neno lora wa sota do banto iti zakka kam ala chedi don hadfit ni mojaudi kanyamon limo na ichapai tati itu ngari ahoka wadulati ito talakaju kango kanon mano ala limo rotan wada tausendi rabema uhosa ngari mano hoka talakaju wa eno ito wa yeo tayo dumhalu umu usoda nduna usoda tatu yoka kwa mbi arankam watu odono mari hande nai ulidi den o achaji ulora uhosa chede ono senda na imu uhono mbi se Abu Hanifa kanko be kuja uwiri ego talakaji manchede ukura tango na hange kutango aji ebe to otaidu halu umu usoda na usodata bebi idu hanai konga mwote fere mito otaidu bato hande na otaidu halu umu nka ufoti usoda uoji bimeno talakaji manchiti yari halu umu nka ufoti usoda mbinga zakadagantako no godo jaini tido sehi mbe herta bebe limti handerman wato godo jaini tido ko goddo hosi zakka mako man yobirimo nyamaande ne tokkanno mo
ko tayi dum dum choggo sodi ko roni dum ko nandi e majum wodo mbi bani amma wodo mbi non man fu dum hanai wato sodugo hunde nde zakka mako nde o hokki goddo to goddo yitti dum hokki kam sendiri be majum bani wa kaza kadi masalaji zakka man do di duudi goddo geddo Allah hokkete zakkana ko hokkatake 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 goddo to lati o geddo Allah do o hokkatake zakka ngam to o hosi zakka man do o yahan o hutinira ka ha geddal kanji wadi wato hande o hokkatake Imam Malik rahimahullah ko wito to Umarul Khattab yata Umarul Khattab radiyallahu an o wito ndokan goddo zakka njaini temo wato kuje dina paddirawe julbe hakilo huwata kuje dina de tawgi fiya kanje de tawgi finkeje wato ko on tawgi fiya don no goddo nani tan huwirta amma nada hakilo haton wiya to wadi ni buran wato dina islama ya hirtanon sinanon kam kadi julde do to goddo juli darde nay wi'e dum zura o mara bar jari den to beddi o wadi jeego bar jari wala en giyay nana hakilo ga huwata to goddo juli zura do darde nay o do mari bar jari amma to wi kay accule medda zura man wada jeego de julde boddum don den warti bar jari wala nan giya hakilo ga huwata hakilo ga holla no to duudi do on maran no bar jari kalima wallahi la ilaha illallah do kangol nadata goddo islama no goddo wi ale useni to mi do jula do mi tokka jangugo la ilaha illallah to mi dari ma la ilaha illallah mi rugni ma la ilaha illallah mi sujudi ma la ilaha illallah de kanju buri kanju nadata goddo islama do bo huwata ne jido do kanju buri to janga ma ha darnde to janga ka ha darnde ni darnde man de wala enoy to goddo numi be hakilo wi nen kam de jido do to gol janga ka ha julde julde wala ko jangete ha julde ka pangol burandum acchu mi tokka mi janga gol kangol on ha julde man pat ha rukuwa sujuda babal attahiyatu pat mi janga jido to wadi non ni julde man de wala wato holli en hakilo ka huwata ha dina tokkago dede no wari do kanji on huwata Umarun al-Khattab o wito on dokkan zakado on dokka talaka en dede ko jainiti tabe nane ma kanji on hikma ittugo zakka heba billita goddo billado kanji on Allah wadi dum banni wato o halfitini ma jawdi o yabo wala to abillita mo ta hokki mo petel lo billiti tamo nden hikma zakago wala kadi warti wala to kanji ko mi wi'ani wato dina dum tawgifi ta goddo wi'ana dan hakilum ta goddo numayo jonda to mi hokki mallume en duube mi hosi hande nagge am wote mi hauti mallume en sappo ko mi sorringe mi hokki be boro joy joy ko tatati mallume en sappo be ngari be pat be badani am do'a do kana mi heban duyaga bodum ko lahira furna be do antam mi heba non na buran kai burata wato ndeni hande wi'ama to to ndokki jainite do non no islama wardi do non no ma non burante ta wadi bandede no dina wima do non non burata heba tambar jari amma ma hokki man ka ko goto islama wi o do'ane aywa na annabi jo sallallahu alaihi wasallam wi on do'ano yimbe amma himbe do burdindira ha billego foti goddo sufta wato dede mo buri talkidirgo o jainita mo kanko o billita mo yonda to latake goddo ittanno masalan bana goddo mardo nay ujinere ban wiigo masalan o itan zakka mako je ujinere do pado hokka goddo goto mawri goddo man bo itan zakka kanko ka wurti talakaaku en giya hikma ko islama yino gona kanko gato hokka ma zakka nay ujinere do ni kanko ka wurti hala talakaaku fay mawri kanko bo ito zakka hokka talaka e non wato to banni man do wada mo ndani men jeyni tijur amma to pete pete man do wato wala heata goddo awkan mo zakka aywa nam wato sey men jafo hunde de latinde dina do dole onde wolwete ngam burna ha men do no himbe bayi to goddo do wolwa hunde nde latinde dina nden wodi mo do wada nde ko wodi mo wadata nde be bi'a kanko ma non a wolwani nanon islama kadum islama to a wolwi hunde do goddo mo wadi non man to o wadi non de hunde man ma o baranaka kanko ma non wi'a alquran on wi dum ha do mako eto lati o wadata na bo na kanko wolwana ni tan islama kawai goddo julata ha julurde awari a wolwi hala goddo mo julata ha julurde na mo julata julurde do barani a yecci mo ko islama wi on goddo lati o itata zakka a wolwani mo hala sende ittugo zakka na barani wayne de o itata zakka barani mo kai an gaje to do ka yecci ko Allah wi mo itata zakka da ko on do mu to itata no zakka ma on nastiton to ita to ita no do zakka bo wala der man ni tan islama kawai aywa na wala barara wala ton ko dume dum bi adama tan wolwana ngam qur'anu man don de wolwanai kaaye de wolwanai ledde bibbe adama de wolwani enen bo en bibbe adama gazo to do man wajan be hore mo wolwa hunde de tokko ha do mako wala no watta dole mako wolwa ngam Allah dum alqur'anu wala no bi adama watta aywa na wato to goddo itti zakado Umarun al-Khattab o wi goddo jainita goddo man modi bi wodbe fere be bi'ata yo
to goddo man o do mari jawdi duundi to hokkan zakka o hokka goddo ko heata dum hakeron gurdamu to laati non man jawdi ma ko heata bo o hokka goddo wato dede ko jeyniti ta dum hitande ha yotta mawri bo hokka dum ni modi o do fere be mbi to goddo woyo hokkugo ma zakka den hitande wadi o hokkaima atalakaajo ayana yamta mo ya zakka am hokkam hika o kitay am hakiyam Allah on yedi am nan ayona modi o fere mbi goddo wadan banni ayona kadi hala masalaji zakka di duudi der dirawe julbe to en bi ha en bol wadi himbe don be hokkataake zakka don zakka hokkataake kefero hokkataake goddo lettido mo wala dina hokkataake bani hashim goddo hokkata debbo mum zakka hokkata baba mum zakka hokkata bikkoy mum zakka hokkata mamirabe mum zakka hokkata dada mum zakka mamirabe do worbe be rewbe fu hokkata tanirabe mum zakka ko be worbe ko be rewbe fu ko ngam wodi ko ngodi goddi fere di modi worbe fere bolwi amma bana imam malik rahimahullah o wi kan ko goddo hokkan mama mum gorko be mama mum debbo fu zakka aywana e amma debbo to itti zakka mako kanko ka hokkan goriko ko won hikma man hadon do wato tata haire wore fidana goddo cholli didi on kanji wadi islam haadi dum non non baba mako do wajibi o jogo dum o nyamna dum den o wi a accu to mi itti zakka mi hokka baba e baba sefnira mi siuta sefnan gomo wato wada o lato mi itti zakka mi sefnani baba do on wadi islam haadi ngam jogago baba do dum wajibi wato ko a jogiran no modo fere ko a itta zakka bo fere nono debbo mafu wajibi a jogo mo a nyamna mo tawki mo zakka do foti a wiya tawki mo zakka holtina no mo holtira be man ayba siuto to do wadi islam haadi wadi be ka be kala him goddo on mo a halfi pat goddo mo a halfi a jogi dum pat a hokkata mo zakka hander be en bolwi do en bolwai derdirabe noy hala derdirabe bo hokkete na hokkatake derda to anon halfi mo an jogi mo masuliya mako pat do ma hasare ma woni a hokkata mo zakka amma to latake a jogaki mo derda o talakaajo do kama hokkan mo zakka banni wa hakaza e modi be en bi modi be dudbe be ganyi goddo o hokka zakka mako den do lora o soda dum amma to o roni zakka man on ka wala ko wadata aywa naam e noy to goddo wofi be bofolo anda o hosi zakka mako o hokki goddo jaynitido modi be bi he anan mo to o wofi amma to o amdi on ka to hokki goddo jaynitido heata o hokki goddo jaynitido dum heata kadi se en daro bani masalaji man dudi en jaa jangirde men o ya tawayituna zakata be don dokka zakka wa hum bil akhirati yuqinun be don jaggi ini hala akhira do dum wadan ya'lamuna ha be do andi akhira man wadan bil istillali be margo dalila wa'idahum do lornitama wato lamma fusila bainahu wa bainal khabar de sendama hakunde mako be khabar kanju wadi hum do lorniti dum waddino hum man hako arti den o lorti ha do bo wi hum yuqinun innal ladina la yu'minuna bil akhira jangina innal ladhina andubain la yu'minuna bi nudinta bil akhirati al akhira zayyana lahum a'malahum min jaka be kude mabbe al gabiha takallude bi tarkibi shahwati be wa akisuno hatta rawha habe ngide hasanatan de bodde be bada kude kallude den be ngiya kude man bande bodde fawno kambe yama huna yatahayyaruna be don bembi be do chakli fiya har kude goli gupiya ngam yidduki maje indana haramin allahi ulaika alladhina lahum su'ul adhab be yaton ma kambe woni be kalludum yanga da wonani asadduhu burdum satugo yanga da fi dunya ha duya wato algatlu warngo wal asr e dahdare wato be mbare be dahe wahum fil akhirati humul akhsarun den kambe be hal akhira bo kambe buri rusbago li masirihim ila naril muabbadati alaihim ngam so itago mabbe ha yite dumnaange do mabbe wa innaka men bo en andi ko woni juldena nonde julirte to nde julete nan no en gonina en don julande nonde julirte ha nde julete na julde don de do mari farillaaji de do mari bonnoji de do mari sunnaaji de do mari ganyaadi yonda dum paren keftanna to be yami en da ku je du yamen ka en andi ko moy no heirta suleere ka andi goddo maran boutique o jangay o anda ko a aywana ha arabiya be ajamiya fu amma o mabita boutique ru ma pindiru millionji o do sipa wandi ku je man pat amma ko on tawhid ka wanda bal accu do makar fe jarabiya no gasi jetati o wawata o yaka go ka wawata o mippo wala mi pa ko woni hama ko pete butiru mapindiru kuje go on don pada andi ko banka pada andi cede man a wi'a mi pa wawata jangirde
amma kuje de ka fada andi de shaydan won estima amma atammi wasmi gonyande wasmi runa fata ay wa na gam islam adum dina andal ko moy jo fardu aini mako do ka dum dole ha do mako ko mi tawhid julde ha yotti ha hijudo ande dum farilla ha do godo tawhid be julde be suma etam farilla do ko moy zakka be hijol godo yata min wala jawdi wajibai doa o do ka godo foti wi'a non amma hande tawhid julde suma e do kam na kala goddo balingiido jullo ka fa dum farilla do mako kadi ko moy fu surdina hor situgo hore on go himo tawhid man do andina andi ko wonnata dena to de wonnora ke ni o andi ko intana suma e do o andi ko on suma e do na hadita go nyamgo be yargo be jimaaw na kan yutan on suma e himan hore ma jonta do ni ad feina jamol awi ato be yayi ma farilla ado sumo kala ndubu fu ado sumo lewru woru jonta heftan na to atawi ya hetata der dami wadani manasi aku igato a wurtake hado yaw jaw mallum jo yecce amando to a jangino a yejiti boya wito a anda dum gam dum kugal ma kanyu waddi ma hadu ya eno non hande zakka ten kima ke ala julde en tawi do wodi tawhid do wodi julde do wodi en gara ha zakka gam zakka man sendirta ke be julde zakka sendirta be julde ado mari jawdi an mo zakka wajibi do mu ado itta zakka man ka ko ittetena to a itti bo ado hokka mo hokketena ko iga ha ittugo a itta ko a yidi na ko allawi ha hokkugo bo a hokka mo a yidi na mo allawi zakka ma ado ittaka hokkitaka hokketebe zakkana kuje didi fu jawmirawo accanai annabijo fu o suba mo hokkata sakko an alla accane a wadano a yidi ndongu be zakka accanai annabijo fu wadano yidi Allah on jippini aaje mum o wi ande ha zakka ma nda hokketebe zakka o limti be par hanasi alquran kambe woni hokketebe zakka hadise ji annabijo sallallahu alaihi wa sallam ngari teddi fasitirgo aya man timbaadaji mum eddi en wangitinango to non don gubo Allah ceni do jippini aaje mum yecci to go wayne kaza mai wayne non ronobe moy fu bonda gedal mum kanjum en bi annabi joma allawi aymo o suftano wadata ha masalaji didi bal alla on jippinino dum warete kat zakka ma ittata man don nonno a wadirtana ko ittete a ittata mo hokkete a hokkatana ko zakka ma a itta ngawndere a yarana bude joma ha Nigeria ko a itta hokka gayna ko ma heba o jogo nayi masala ko nandi bani nonno ko nonon a wadata kadi do man bo a himo boddum a lara to alari kanju bo dum do yahi alorto hefta suma e ma a hefta suma e ma do kam ado sumo no sumortena an do to asumi do asumina ha ko Allah hadi fadda ko anka asumi nyam dube njaram be jima utan a andi hande suma e man farillaji mumna a andi ko wonnata dumna to atai paddo wodi hande adilla ha hijubo aya alara hijuma bo a hijino hijuje islama ande hijjuma man do a hijjino hijirtena hijjudo daraga islama do paddon der hijju hijjuto en bi hijjudo goddo yi abana dum sadai gam to himbe don dilla hijjudo atawa goddo fere ato jahangal man wala no ha mako masam se o heba occasion dede yake himbe dilla tay ju hadum yotti o heba occasion o heba cede o yoba yake man tan o dilla wala ko taskan dum wala ko anda dum yi abana dum sadai kanjum kam to tokki be hina yi anno be kuwirta hijjudo buri sadugo mari daraga islama pad hander mu hijiro mari tauhid labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika lak labbaik dum tauhid innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la sharika lak hijiro mari julde hijiro mari julde hander mu to en dufi sudu kaaba do en nafan ha magamu ibrahima do hijiro mari sumaye to goddo wala hadiya na o sumo tona tati ha ton to warti ha do sumo jeeridi en yayi nafiya der tonna hijjudo mari zakka kanyu woni hokkugo zakka do na itugo jawdi hokkana to ayi gambala man je asoda ta je hadiya do na soda wakata laka en na zakka go don tonna en non hande dume lutti en bi tawhid don ton julde don suma e don ton zakka don ton natimina aywana zikri don ton aywana zikri ji fere annabi jo to wadanno ni o jangata to wadanno ni o jangata na sadi
dum do pat ataska nay dum awmi tan no ay hi awadi do himu alarta ka nyuman do ka awadi no an no annabi jo wina ko no ayidi awadi ri kadi dum do pat en korsita ko emen do woni capital jawdi kuje gaji biide do men hakkeji hakkunde men e Allah en gari haddu ya do ngam en dewa Allah ta en kauta namo nonno man en dewirta mona ko to wodi ko billi en do en eunan ya zainganu ya hafra ya ilu ya daimunu kanju en torto na ko ya Allahu ya rahman en kimo en dara wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'a idha da'an Allah sendo wi o badi do jaboto torne mo torimo kanko man en torto na ko kuje godde en yewnoto ya sarfaka ya ilu ya jarkasa ya ilu irin man en torto na kanju kana dum inde Allah to en tori dum ne en andi hunde fere en tori inde man ma mallum en bi en rawhani ay wana mabbu be matango be badata be ngurtina rawhani inde ma nadum Allah Allah kawino qulid ullaha wad'ur rahmana ayyamma tad'u falahu alasmaul husna hi Allah cendoi ay wana ewne Allah ko ewne rahmanu tore de on ewni hadon fu Allah ka do mari inde burdude wodugo wa annal ma'u ma'allahi ahad ta on yewna hunde wonde fere on kawtana Allah ha ibada mon ha du'a mon nono en battana ko ku en do kawtana Allah be kujeji goddi fere en kimo non man do en dara haqeji hakkunde men e Allah den haqeji hakkunde men be saroji men en kebbinina saroji men do haqeji hakkunde men be mabbe en kebbinina Allah cendo wi wa qad rabbuka Allah ta'bu illa iyyah wa bil walidaini ihsana wala hunde Allah wonan go saro dowi Allah cenido ko tan o to saro jibon bonana to en dari ha aje go de hande alquran Allah cedo wi en saro jiman ko be ferbe fu sen bonana be wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma amma wa sahibihuma fi dunya ma'rufa aywa nam ko saro jiman be lati ferbe do haddiya ka ayenda be mabbe jonde jambe mbodenga a wonana be a nyamnan be a yarnan be a holtinan be a endo tobe ko be heferbe nonno en gondi be mabbe na goddo fere to lata ke may gidaajo do mari do wadane mo ere ko hande hale bitati fo hokke buhure ni le bitati fo hokke buhure wo Allah barki din way kay wayne chaahido masin bana ma ko wala kala le saroji ma do hokki ma buri banya endu dada ma do kanyi on ado musina to yidi no hose o saki na nyuitan barete o endima o jogima hare du mako o lori o jogima ha juude mako o wundi ma ha bernde mako o wawi ma ha bawo mako o jogima do dawde mako ado tani o don gardini baba ya tefa dilla ha babe handan goddo ya habda habda wartira dada go defa hokke yake to afudi nyamugo yake afudani nyamugo bo endu mako kanyi on woni ngurema jemma awala ahiran ado woya ko ado jala dada fotay daano acce odo jodi reena ko idi daana go fotay yake o reedu do nyamdu kaza o fotay jamgo fere nyamata kusel ngam heba bingel ma ko ande reedu do wura to nyami kusel man do o tutan foti o nyawa ande o habda o luta non man do heba o joge ha yake danye go o danye aywa naam na o ka wala mo wadani ma khairu buri mo kam dende a danya bo o jogima ha yake a jippi do kosde mako a yotti a wancan der suudu ha a wancan der sare ha a wancan der fattude ha a wancan der lesdi mon ha jonta ka a yotti gasaji fudi ha wakkude a dillan sam ha duya ha a yidi fu a ya warta kanko jogima kanko nyamnete ko a yi boddum ha duya do a hebi pargam dalila mako o wara o hose o nastina jangirde to dum arabiya ma a janga ande baba be dada go kambe nastinte jangirde yake man wala hakilo anda ko nafete a janga arabiya ha a warta modibo mabo be jare ha bindi boko a janga ha a warta akawjo mawdo aya heba kugal tilimgal nden a doylo be a wi an ka debbo ma ande be bi koy ma kanjon ko andi do kam vie be vie ay wana asoda na debbo ma limse be mbadi ha do ndiyam man to goddo wari wato o hirritita ko ndiyam dam darogal don do majam chaatu dam goddo yaban do don salo
wato sai o numa dum ndiyam on o do nasta. Den be bino annabi Sulaiman bo debbo man kosde mako bana kosde wamde wayi mari gasaji bo masin. On kadi o yidi ha o hefta dum nonnon na o yi be ngasa be mbara ngaska mapindiya wato bana pisini masala. Den be mbada hande darode ha do majum. Den hande o umri debbo go o wi nasta bandum lawol nastugo ha pale laamu mako. Sai o yi debbo go nastu ha mbi pudo min zujajin ibde wato hande darode abiya badaneji shaffafin delemde. Ko woni shaffaf do wato ko mbiyata transparent goddo yian ko lesman tata o ma on ndiyam bodon ha leston asbun bellam jarin ilojam fi sama kun ndiyam man do mari liddi bo istanahu Sulaiman annabi Sulaiman wato umri be mbada liddi man lamma qila lahu de biya mamo inna sagai ha waga damai ha kaga damai il himari wato en bimo korle debbo de wato be tambankoje mako fu way bana korle wamde e tambankoje wamde. Falamma ra'atu de debbo go bilgisu nde o yiata ande satugo nde o yi satu babal ndiyam do hasibatu o yiki babal ndiyam an do lujatan dum julire on minal ma'ib de ndiyam wato tamodum yure ndiyam luggudam wondon wa kashafat an sagai hase o nyori korle mako wato o nyori limse waccini korle mako o nyobbi limse mako litakhuda hungam onasta ndiyam go wa kana sulaiman ala saririhi annabi sulaiman bodon hado leso lamu fi sadri sarhi wato ha aran bipugo wato do jodi banwigo wato o wara hamu to onasta o do yi kanko onasta ndiyam fodde ko yotto annabi sulaiman sai o nyori limse mako kadi waccini korle aw ero wara ha annabi sulaiman farasa ga ya sende o nyori limse go annabi sulaiman yi korle mako gada mai habe tambankoje mako o yide hisanan de bodde de lataki banno be bino banno ginnaji yeccinomo qala laha sai annabi sulaiman wi ata debbogo wi mo sike innahu sarhum mumarrat dum lati dum wato dum babal ndiyam on wada botitina mumallas wato botitina dum na dum ndiyam wato dum wada ma dum botitina non non min gawarira ibde darode zujajin wato darode wada'ahas ila al-islam sai annabi sulaiman yawniri muhannu din go ha islama qala sai debbo go wi'ata bilqis go o wi rabbi inni zalamtu nafsi o wi'ata jawma min mitoni hore am bi ibadati bi rawki ghairi katanama wa aslamtu ka'inatan wa atomi dota ke ka'inatan al-halam milatu todo ma sulaiman hawta de annabi sulaiman wa to lillahi rabbil alamin mi dota ni jawmu tage foji mi do wondi be sulaiman wa arada tazawujaha annabi sulaiman nufi wa to te amo fakari ya shara sagai hase annabi sulaiman wani gasa korle mako do odon no mari gasa ha korle man gasa dutka fa amilat lahu shayatinu an nurata si shaydanu jimbada mbadani annabi sulaiman an nurata wodi leddi don be biata nurari wato leddi daneri bana ha zamanu men jonta do dum do nandi bana ko wi'ete laso wato graso do to wujama ha gasa boroto den leddi nura man do wato be kosi dum be mbadani be dokki anna ginnaji gaddani dum annabi sulaiman o hokki debbo go wuji dum ha korle mum man se gasa man ittikadi en andi ha zamanu men jonta fu be do mari produit di be ngujata ha gasa se ka boro den kadi fazalatu debbo go itti gasa go itti dum biha be nura do be leddi bawdi bana laso do fatazawaja ha se annabi sulaiman te imo kadi wa habba ha yidimo wa aywa annabi sulaiman teimo wa habba hayidi mo wa garraha ala mulki atabitini mo hado lamu mako wimo hoto yahwa non mari leddima wa kana yazuruha annabi sulaiman lati donno yillomo fi kulli sharin hale urufu maratan de wore wa yuqimu inda haji wala hama ko salasata ayamin balitati wa anqada mulkuha bin qida'i mulki sulaiman lamu debbo man natiri be natugo lamu annabi sulaiman yake lamu annabi sulaiman timmi annabi sulaiman mayini non non hande lamu debbo man bo natti kadi war uruya fillama annahu malaka wa huwa ibn 13 sana be pillake be bi annabi sulaiman yake o lamu o do mari dubi 13 bani wa mata wa huwa ibn 53 o mayi bo do mari dubi 53 wato o lamu ri dubi 54 fa subhana man lan qida'a li dawami mulki lamu annabi sulaiman banano tilmirini lamu man natti lamu bilgisu non non natti on o wiyata yo sennuki wato mo timme ndam walana lamu kanko on jawmirawo ban wi go lamu takle kam fu dum maran kerol wato goddo nyande toni be metimo be lamminimo
da jurundum katimmi ko on jurundum mando wato kanko kato dum do wodi to dum do wodi on o wari ha babal o mayata ha babal be meti mo wan sare de o nasti do o wari ha babal o irete on do kato dum do wodi wato nonno bo ko mo jo yeloto to ni latake o lamake wato o wari ha gabri mako ande to lati dum wonni bo be borta mo kadi on o wiata jawmirawo kam kanyum lamu walati mendam kadi wala ragare wala kad arsalna ila samuda ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون قالوا اطيرنا بك وبمن معك قال طائركم عند الله بل أنتم قوم تفتنون وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون قال الله تبارك وتعالى إن بولنا إن بسورة والنقول قل مارينا قصاجي ورانو جوي إن دون جانغاري غوتل غوتل قدي ينتبو قصا النبي wato hande Salih no wadi be yimbe mako Samudan koy wala gadar salna hadiga min nali ila Samuda akhahum dirdirao mabbe min alqabilati ibde lenyut Salihan wete do Salih annabi Salih an bi an ibudullaha no wi gongodi tine Allah wahidu gongodi tine mo fa izadoni humno kambe farigani be badi be gebe didi yahtasimuna be den jokira fi dini hadina fariqun yabrawore ma mu'minuna nuddinbe min hini irsalihi ilayhim bigande be nelino muhammad be kambe kabe nuddini wa fariqun yabrawore bo kafiruna heferbe gala lil mukaththibina sewo ya tafewnube kanko annabi Salih o wiya gawmi yaim be amlima tastajiluna ko wadi on jawdin tabisayati yangada gabla alhasanati yeso hinnae ay bil adhabi yangada gabla alrahmati yeso hinnae haythu qultum nakun bi in kana ma ataytana bihi to ni ko awaddani min do latake hakandum gonga fatina bil azabi waddan min yangadani be bi to ni ko annelara awido to dum gonga kam denga jipini yangada ha do ami laula halla ko hadis astaghfiruna allah on toro allah yafu yemina shirki daga to hautan kimo ko hadi on tuba la'allakum turjauna ngam turhamuna ngam kinnedon fala tu'azzabuna tata on jangite قالوا طيرنا بك سيبنبياتا مويو منيكا من بودا كما أصله تطيرنا أرغمة التاو في الطاي واتو تيمنا من الردادي واجتولي بعد حمزة الوصلي حمزار وصلي واتو فودا مكادي أي تشاعمنا واتو ني دنبياتا من بودا كي بك واتو بانويغو هنبنبياتا واتو وين بارلوك جو واتو منيكا من دنجيا بارلوك كما بانويغو باني نيون بدنبيا واتو من بودا كما wa bi mamma ka bebe a wondi ayil mu'minina no din be do pat haythu guhitu nokunde ben de be kokkidina al madara yende wa jawube bela wa tonde Allah wadi hokkere yende to bata
den welo ba en den welo bo wadi be bi dum barlokko annabi salihu be himbe nodin be wondi don wadi no dan wi go banni wato den wabi mamma ka ayil mu'minin haythu qaitul matara wa ja'u be bela gala ta'irukum shu'umukum inda allah den annabi salihu jabi be o himbo damon ko on bodi do ha jawmirawo on waddani on dum inda allah ya taakum bi allah on waddani on dum ban wi go to dum barlokko bo barlokko ban allah on waddi dum balang tum gawmu tuftanun acci onon do on yimbe on wato jarribe tebe tuftabaruna on do jarribe bil khair bi khair wa shar bi hallende fu wato alla jarribi ran bi adama be hokugo mo khairu be hokugo mo bi warangu mo sharrufu wato to hokki mo khairu ma ko on jarribore haton largo yettana o yettata e sarrubo wato largo kanko wato munyana ko munyata wa kana fil madinati tonno hander wuro samuda endo tisatu radin worbe jenayo rijalin worbe yufsiduna fil ardi wedonno bonnira lesdi bil maasibe gedde minha hander gedde de bonnirta leddi man do garduhu muddananira wad darahim wato be ndokka cede hande be riba be ndokka dum yamande wato goddo hokka goddo boro temerre nden to wari mo yobugo yoba boro temerre be boro sapo kanyum do dum dagatako derdirawe julbe riba dum dagatako ha islama ko daji ha islama kam wayne waddu ciede ma do mi yaha mi filoro en cenda riba do ka daji dum waddu ciede ma mi yaha mi filoro de en cenda riba riba man bo on narano on cendirta en cendiran riba man reeta masala an ma ciede ma huwata min bo min on huwata be bandu am min on watta jahale dilla fe akuje wara sorrita to riba man do en cenda dum do kam dagoto amma senda riba man iga wurtaki asar don kebal bodon ande riba don den senda dum iga huwai tabitina sendol man ni wato cede ma mido hosa de million anka ado mari bo boro temerre riba ha maje tan ni tabitina bani iga filaki do ka dum wadata ha islamaka to ni goddo man islama on o dindi nori allah bani man ka wadata amma waddu cede man miya mi filo ko mi hebi fu en senda do kam wada to kadi dum man do bo wato Allahu aalam ko wadi hande himbeji hande la be lata julbe mbadi non man ha hudugo be julbe tema ngama be kana hadaka e ko wadi be mbadi dum ha hudugo be julbe bo mi wi tema e go be ngi julbe non gala amana to be ndoki juldo man cede yaw fila riba wana adda en cenda do o yano fila o heba riba man dudum wara o yaw heba isam na bo ya petel ni o hebi wato amana enti amana bangta mamarbe amana dudai ay wana tema amato amana don kam banano islama wi juldo pan maran amana goddo hokkan goddo cede no yaw filo wara be cenda riba amma o wiata mota hosi de ni o riba am haton hayi o be do man ko en bonniran no leddi man do wato hokkugo fileje de ndokka dum nyamande den hande be dabita riba man riba do mari gebe didi riba al fadli be riba al nasiya wato ko woni riba al fadli cede de lato de gote masalan bana sefa be sefa den de canje de burdindira do dagatako ko woni riba al nasiya bo ado tokka goddo nyamande o yobete no hande bawo lewru den lewru go wada o yobai to yobai da wiya mo den ka do bedda kazani do bedda ka 10% masalan wato jonta kan di cede am don ha ma sabbitini dede dadde ayoban no ayobai kam wato se a hokka kaza to dum man do bo wi riba nasiya dum fuma junum daga ta ko ha islama ma dama nyamande o hosi no de fabbiri pat ko o hosi no man do ni limgal man o yobata wala ko burata bal inna ma ko islama umri an to ayama ma nyamande man a billita goddo alla billite an jabdo nyamande man bo a hu hebbina alkawal tede hande yake a wino ma wartiran do a wartira ni on ko islama wadi galu se be wala islihuna be mo inirta bi daati be do tare den galu be biata yo ay gala ba'dhum li ba'dhin gawa be biata yo ga tagasamu billahi kune be inde allah ay ahlifu billahi kune be inde allah lanubayyitannahu bin nuni wato min yukoto jemma min gara min kalkamo bin nuni watai ko latubayyitunnahu wa dhammi ta'i thani latubayyitunnahu wato on yukkanan mo jemma wala ube imbe mako fu ay man amana bihi mo nuddi ni mo fu naktuluhum laylan en barabe be jemma ni be bi thumma lanaqulanna den en biya bin nuni wa ta'i ko latagulunna den bi ono dhammi lami to be tedo athaniya lamu walli dabul latagulunna den bi on liwalihi wato waliyu damhi mo hettinto iya mako on biya dum ma shahinna hadarna mahalika ali min kamin jalira min andamo imbarimo min tawaka
ni on be dawri en yukko je ma en gara en baramo den en ya ha himbe mako en biya en kan anda sam en anda mo en barimo ni be dawri masha inna malika alihi bi dhammil mimi muhlika hakkal ko do himbe mako ko bo malika fatiha wato ay ihlakihim ihlakahum wato halku go mabbe aw halakahum ko bo halaku e mabbe to muhlika ma den kadum ihlaka to hande mahlika bo den kadum halaka falana ri min anda man gata lahum barimo wa inna la sadiquna minan bo min gongdube hako min bido ni on be dawri be wiibe jaata be biya den wa makaru makran kambe do be dawri dabare hallunde wa makaru fi dhalika makran be dawri dabare hallunde hanon man do allahi wa makarna makran minon bo min garjiti de bar jari fewjere ma eman wato jazainahum min garjiti be ta'yili ugubati be yawdim kiyanga da mabbe wato ban wigo ko woni wa makaru makran kam be dawri be jahan be bara annabojo jem ko woni wa makarna makan bo alfi be igaw bangati je be jahan no annabojo go wadai wato be don den ha jemma iga jemma go wadai den yanga da mabbe wari kambe do woni wa makarna makran wa hum la yashuruna bi anda ya anda de hande ko jawmirawo nyukani be kayumbo fanzur kaifa kana agibatu makrihim larule de hande wattam fewjere mabbe do dabare mabbe hallunde de badi go nda ko taybe anna damarnahum wa gawmahum ajma'in minon min kalki be alagnahum min kalki be gawmahum be mi mabbe ajma'in be fu bisayati jibril be wadugo jibrilu telba ha do mabbe jibrilu telbi sautu man do kanjum manon halkibe wato to goddo nanino iga zamanuji boyma hande onanino wato iga yake himbe keftaino dum o wi'a noyne holo bo bardata bi adama da zamanu men jonta do be kefti be badan hunde wato to be badinde be puttini de ni himbe ko on hadon man par fadde amma mayata wato fadde amma mayata en gieto be challino de greman seeda ni sautu man baran himbe na ga be badi dum dede fadde te mayata do wato ban wi goto himbe hallube don hande be mofti be dari be don be balmi be gida bo bargobe wato himbe ndi gari nangugo be yida bargobe sakina kungel man ha chaka mabbe tan to futti do baratabe bal sautu man buran se buri semme noppi mabbe do se be do o be padde padde be ngara be nanga be kadi bawo minti o sedda se be kefta kiloji mabbe no boyma Allah ce ndo wi o yerbi malaikaaji wari telbi be tan malaikaaji telbi be wato je de terde mako do konde refu be kierol mum nande noppi do bi fotata no furu nana to buri hunde man wonnan warta goddo faada sam wato ko himbe huobe der izinji to goddo laari wato hande be nanata boddum nga holo duri haton be nanata boddum goddo to huwari on non binon on don jodo di ama holo be sembe hado wada mo bana nanata ay wana banni to holo man do to duudi masin do wonnan kuje nan godo wonnan kuje nan go hanno pido to haburi sembe masin kadi baran godo fu kanji o yiwato be dum do mari degre himbe andube ande man be andi be bi'an sautu do mari be degre man be bi'an sautu man to yottini on dede bi adama to ratadu amma to buri sautu man do sali non do wonnan kadi kuje nan go mako to buri ha masin bo baran mo fu anjo wiata wato Allah ce ndo wadi malaikaaji wari telbiwe be pan mabbe be mayi aw ko biramil malaikati ko bo malaika en gari pidi be be kaaye bi hijaratin be kaaye yarawna ha wato be don giya yarawna ha be don giya de wala yarawnahum yarawna ha wala yarawnahum be don giya kaaye amma be giyata malaika en ni kaaye man gari pidi be fatilka buyutum khawiya goddo wi'an do bono dum wadirta kande kaay tan non do ngara amma be giyata fido dum saklay sam ko ha men do timbe do bada wato be siriji kaay ngara do fida goddo yata mo fidata de sakko do bawde jawmira on o wi'en wadi malaika en wato be ngara be cakkinana be en man kaay den hande be giyata malaika en man fatilka buyutum khawiya Allah winda dum aton ma dum chudi mabbe di gibbi ay wato di permi ali ya di permon hamaji ay khal nasibu khadi do hal wala amilu fiya ma al ishara ko woni ha tilka do kanji on woni wato amilu ha khawiya man wato chudi ma e permi wato e patbe maidi be acci chudi mere ko wadi bi mazalamu ngam dalila sawu ko be toni bi zulmihim be tonyande mabbe ay kufrim kanji woni kefera ko mabbe lina lawi inna fi dhalika la ayatan li qaumi ya'lamun andu hako wolwado ko en bolwi gisa annabojo ono o wadi yimbe mako kanjum man do la ayatan la ibratan dum wazu ligawmin hay imbe ya'lamuna andu be gurrata na bawde amin fayata'izuna be ngazi torobema wanjaina alladhina amanu jeni wanjaina min kisni alladhina bin amanu nuddinbe
nudin be bisalihin be annabi salihu wa hum no kambe do arba'atu alaf be ujine nayo wato jawmirawo tay wa kanu be lati yattaguna kambe be don non derto be don non dento ashirka hautan ki Allah wato Allah cheni do hisni be non sunna Allah woni dede hande to Allah neli annabojo do tan be mo hisna dum be do tan na ki mo bo halka dum alhamdulillah ولكل رحمن وسدة من الشكر لله ولكل وجوبة سبحان الله ولكل جنب نستغفر الله العظيم ولكل مصيبة إنا لله وإنا إليه راجعون ولكل بيد حسبي الله ولكل قضاء وقدر توكلت على الله ولكل دعاء وما شاء لا حول ولا قوة إلا بالله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاش إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا فإنك أنت الغفور الرحيم صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ko goye sakini haton sakin go malakul mauti go bo wa qafitan o yotti haton o tay wodo man do jodi renamo o hosi dum tan mi ne gadde nazari an si hadiya to en kimi dede no ka woni wato en tawan ase ajallum ka wala no goddo lurirta be mum walde wakati ajal man to wadi do no bi adamaji wadi pado maya no wadi pado maya wal innal maut alladhi tafiruna minhu do kande hewto to non badi pat nyibe moine naste mbale mabbe nyande to ajal warini goddo do jawo kolon do ya tan do o en don nana paddo wada wayne dani finay wayne jamo ko wayne jonta jonda no cardiac nangimo crise o may na do wada to ajal on wadi ajal do ka wara ko nafata ka woin go kude tan do on ko fata tamurru ala al mabi ayi al ardi qabruk wa tafrahu bil ghina in zada maluk wa la tabki ala awara ya la gabrije de weti pat a anda anto gabri ma woni ka moftu go jawdi tan do tan hajema amma awoyata han gurda ma do usto do kenya wara hande do ni balde men dude no jonta ustake amma enen en be cei en do ceori be hande man do to dum kenya en gonno balde men to ni bi adama wai ya abdallah masiruk wal qabru mabjaruk wadudu anisuk nakirun jalisuk wabatnul ardi musk wal jannatu awin naru ya machungel allah mai de woni so itiyado pat amaya babala warato ha gabri e gilli bo yawtirte haton awala yawtiro ofere gilli nyamo di der gabri hunde marnde yonki bo kambe won jodi dirabe ma eno non der leddi do a jodoto nyande to be eginte do leddi man be kore der leddi na nyalaw mare kita nyande dal do himbe potata o yahan to to tonya kadi hakkeji man ko tonya ribe ma dere wala dollar wala ko yobirte wala cede wala kude kude de a huino do kanje yobirta to wobe a tonno allah sallallahu alaihi wasallam yawman musallahu faraahu فقال اما انكم لو اكثر لكم عما ارى فانه لم ياتي على القبر يقول انا بيت الغربه
أنا بيت الوحدة أنا بيت الدود والهوام صلى الله عليه وسلم وواري وطوي سألن جوتا ني جوتا من أودي سيو وياتا بيتون تؤين نصف دينار بلو داتا كم ياتا دو وان تشكل ربي ولو دينار داكم كان يواني مايدي أما كوجة باقي ياتي ndewara ndewade birdil ndasa be jaba be ngata na sare na rewbe na bikoy na saroji na so na jawle ma non na na ima pada na ndi ha wala ko dugi sapo lorto de adilli ila yawmil qiyamah ka sendir sam ino dum monne masin ko djel masalan ko temedde to gotel wati do mette masin korel gotel majji dum mette na boro gotel nana gudini be himbe mafu la dilli do adilli bando bo amorata na hita bando kude ma mete babal kude man bo a heggi to worko a huino salima kanjum man e to wala bo a hisata on ha ton do didi tan imma aljanna ko yite tan ton do la titi adilli do kadi dum do hima dum boddo num hala majum boddum yiga jonta annabi jo sallallahu alaihi wasallam wiyata duddine siftor go hala wuddinore dakam wala nyalawmare nde wetata walanya law mare de wetata ko ina gabire do woyno de wi ayo min woni suudu kodaako nono gabri wi ata en nanata on min woni suudu kodaako min woni suudu ngoti maako min woni suudu mbulwuldi min woni suudu gilli ni gabri re wi ata mana an bi adama awartana jodo ha am ferema awalo do leddi gilli nyame ni gabri rewiata amma himbe nanata himbe don goyti inna ma tuaduna laatin wa ma antum bimu'jizin ko on inana do dum waran mayde de en bolwata hala um jonta don de waran fakat on maya on potay bo on dada de wadata dogga dada de wadata on maya tan ko nafata ka kugal tan kam sata'ish 100 sana thumma madha ba'd jonta hannu mo man kam duubi no yata mi wurugo amaya ado ya himbe ka do maya ana do jodi no atamata wuran duubi temere na ko ujinere ah an ka mardo duubi san wuru ujinere baa man boddume kadi ta wuri duubi ujinere do baa man dume mayde ko den kam der dam jilo huwande tan deni ragare ma pat dum kayre kam huwande kuude ko hisnete na hisne maygo ko hisnete to amayi toni amayi do atawa kude kisno jema ya abdallah ad-dunya sa' ij'alha ta' dunya dum ler gotel wadu ler gotel man do der dowtanago allah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير
آتاكم فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. قال الله تبارك وتعالى: قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. إن دون جنگ إشاء على النبي سليمان ببلقيس إن جتنا هافد هدى يهن الله tawi Bilqisu be yimbe mum be don dewa nange nendu lortindu wartindu yecci annabi Sulaiman. Annabi Sulaiman windi patake on hokkindu ndu yaari to kadi se Bilqisu go de jangi patake on o mofti yimbe faada mako. Qalat uyata ya ayyuhal mala'u ya onon faada ma en jamaare teddunde jamaare laamu aftuni bi tahqiqil hamzataini wobe fere jangiri ya ayyuhal mala'u wa aywana jangiri ya ayyuhal mala'u aftuni doni bi tahqiqil hamzataini wobe jangi wa tasili thaniya bi qalbiha wawan wa to ya ayyuhal mala'u ya ayyuhal mala'u wa to wa tasili thaniya bi qalbiha wawan ya ayyuhal mala'u aftuni do bo jangira madum gira wato gira ajididi tashil be tahqiq fi amri wato pite dam hafi ya wato asiru alaya chape dam le banu yigo yo mi sarwiti on non bi ndako lamido ande ndako annabi Sulaiman wi ndapata ke ol mako ko wi to mi mofti on onon faada maen gam on mi sarwiti onon jabo yam dede no hani en kwa ni o wibe akaji woni tuni fi amri ma kuntu gadiatan amran min o min lamido mi lataki mi wado hunde gadiya taw mi lataki mi hitoto do hunde mana mi lataki mi wado hunde hatta tashaduni seto on jalirani am on gari on dawri di biam tahduruni seto on jalirani am wato goddo to lati o dawran fere mako o bonnorado wato fi mako wonno to sakko mato o lati o ardido to o lati bana o ardido do se o dawri daga di be saraki en mako wato wallito o kanji wadi debbo hado o lamido de o heipatake wala annabi Sulaiman o hosai decision fere mako se o moftimbe faada mako tawa o wi min do nami wado hunde fere am seto on pat on jaliri on potti ha do dabare man nden mi luttande wadgo o yamti be banni kadi kalube mbiyata yo nahnu ulu quwwa wato dabare nde be gaddani o mbiita do tana annabi Sulaiman sam enen en do mari sembe en do mari bawde en do mari worbe haboobe en do mari balmi ban wi go banni kanji be bi nahnu ulu quwwa enen do en jam en sembe wa ulu basin shadid wato en jawmu hande hande sembe lati do chatu do habre asabu shiddatin fil harb wato enen do en nyaabe ha habre masin en bawata ko to en kabu be annabi Sulaiman amma wal amru ilayki fanzuri madha ta'muri be min dabare amin kam en kaba on amma de anon woni ardido min dokiti madabare dede no ayifu hu amma ko min cubi min ka en kaba ni be bi mo kanje bi wal amru ilayki dabare kam pat ha ma woni fanzuri madha ta'murin laru dede ko a umra tamin madha ta'murina na wato numul kadi tabitinu dede ko a umra tamin no de ki min dowta ne tan min kam dede no ayifu ay wana ma tabitina qalat se debbo wi ata o wi innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha o wi ata yo lam lam be toni be ngari be nasti gure be konu be bonnan wuro man annabi Sulaiman bo lamdo wodi bo hande soji en haboobe don nde habre on on wonon on cubi on bi en kaba to annabi Sulaiman o wari nasti ha men do be habre do wonnanan en wuro me
wonana en jawle men umbara himbe men mika do on ko mi ganane ma en bi no won da dabare amin amma min dokkiti ma anon subu to ko wi min bonda ko mi na bana no on gido min kam mi yayen kaba ngami andi lam lambe to be ngari be ko nube nasti awro en bonnan go bi takhribi be yibbin kingo waja'alu 'izzata ahliha dhilla be ngarti rahimbe teddube ha wuro man fu toskitibe be nangado be toskitina do min ka do on ko mi do yiya wa kadhalika yaf'aluna banni lam lambe badata to be ngari be ko nuji mabbe ay mursilul kitabi nelbe fadnel du e patake wollo wa inni mursilatun ilayhim bi hadiyya minkam hada bare am kam be bi debbo man mardo hakilo masin ay wana am debbo man o lati o mardo hakilo masin nane ma kuje dabare kuje yoyre hade de ko be jarribi wato ku koy no i koy tibi koy be bi rewbe buran andugo dum wato ngam rewbe be don mari munyal ha hunde fu be de itan be kewa be kefta gorko bo yawan yonta bana gorko foti o wiya haa mo ina hunde ko bana montre ko radio to dum wari dum fibori mino efta ngelo tapata no pusa sendira be man amma debbo jodan de ita kanji wadi ku koy no i koy wato kambe burata waawugo en giya munyal mabbe e de itilgo mabbe do wangana en ha jogago mabbe bingel debbo jogoto bingel igangel pamarel lo ngel don do kosde mako ngel wada hande kujeji salte o lota o ita o do munyi o waawa ha do baawo ande o wundo o jogo do dawde mako walani no dum antako pado dum munyi amma to gorko waawata banni man do dum sadanan dum kanji be biata ku koy no i koy bana hande kuje technique wato rewbe burata waawugo dum kuje lati de bana mathematique masalan be biata rewbe burata ha maju wato ngam be de itan aywa be don mari hakkiloji ha ko larani don man dalila de ene munyal ma be don waliti tabe ha man debbo man bo o do man o lati der rewbe burdu e margo hakkilo den o yata min ka dabare am ko mi yi kam en kebu dokkal en nelda annabi Sulaiman do ha en dara o lam do haje duya on o marina ko annabojo do o dina on o waddi ngam to en dokki mo dokkal do o suglori be man o jabi do ka en paman duya on o mari haje amma to salido en paman fakado annabojo ni debbo man hirriti be hakkilo mum o yecci saraki en mako kadi o yata yo wa inni mursilatun ilayhim bi hadiyya min eldan be dokkal kado fanaziratun bima yarji'ul mursalun den milaran nelabe minelata yarana mo dokke man do to be ngarti ko be bi'ata no be bi'ata e mbadi be annabi Sulaiman do on min ka komi min gabulil hadiyati o jaban dokkal ngal na aw raddiya ko lornan ngal in kana malikan to olati o lamdo kam gabila ha o jaban dokkal aw nabiyan ko to olati annabojo bo do wolame gbal ha o jabata ngal min ka ni on mi debbo go wi banni sefa arsalan khadaman oneli jagantobe mo wato oneli sukabe mako kadi dhukura wa inathan worbe be rewbe fu o hawri oneli be bi alfan himbe ujinere on oneli kanko fu lamu mako man lataki lamu pamaru kanko bilgisman wato oneldi himbe ujinere bisawiyati be fotugo wato rewbe fotan be worbe o hawti be o wadi worbe reta rewbe bo reta o hawri be oneli ha annabi Sulaiman be dokkebe patbe don dondi kuje wa 500 labina wato be hande birigje kangeri mina zabi de kangeri temedde juy o tapi wato parpenje kangeri birigje kangeri temedde juy o wadi fu o neldi annabi Sulaiman watajan mukallalan bil jawahir be hufnere lamu basirande be luluri wa miskan wa ambaran be urdi misku be hande urdi ambar o hauti dum pat o yerbani annabi Sulaiman wa ghayra dhalika be tana dum do kuje dude kadi ma rasuli nautade ne lado bi kitabin be patakeol fa asra al hudhudu seson du hudhudago ndu doggi law ila Sulaiman ndu wari ha annabi Sulaiman yukhbiruhu ndu do yecca annabi Sulaiman al khabara nda isa ande ko do wada nda ande odo do wato bilgisu o yerbani ma ande jagantobe ko watta ujinere o hokkima worbe reta rewbe bo reta nda bo dokke bo ko o yerbani ma to dum do do hududu wari yecci annabi Sulaiman fa amara sai annabi Sulaiman go umri an tubara balabinatu zabi o yibe tappana mo birije kangeri fodde ko birije bilgisu jottije de chardi fu be bada wa an tubsata min mawdinan tati farasi khamaida umma go ha babal yonde lamu mako do dilla ha ko wada tafum daidu masin ha babal man do pat wato be be'ita kuje lati an yabnu hawlahu haidan be maham mahol hasira mako do musrifan mahol man tongol tintamo mina zabi gol kangeri wa fidni wani utabi ahsani dawab bil barri be jabe nanga dadanamo
bo urdudi wodugo be fu wal bahri ginnaji an yaminil maidani be joinira wakere nyamre babal mre man fu be joina bikoy en don giya dum halamuji jonta fu lamuji goddi be badira dum bana fawne be joina banni to kadi ga zaman annabi sulaiman dum don no banni man annabi sulaiman wi en bada banni amma kanko bibe ginnaji on be desanno falamma jaa ar-rasulu yangi ndene la wa ma'ahu atba'uhu odo wondi be tokkibe mo wato himbe be wardi be mabbe o wari ha sulaiman ha annabi sulaiman qala atumiddunani bimalin jawdi kana allah hokkiyam jawdi non beddan tammina fa allah hokkiyam allahu khairun ko allah hokkiyam fama atani allah ko allah hokkiyam min nubuwati ibde annabaku wal mulki be la mu khairun yon min mina dum bi hadiyatikum tafrahun o wi onon non kuje robe dokal mon onon kuje duya on senata on kharifi dunya be hande jaage duya annabi sulaiman wi lorta hama wi ma taita bi be ko awaddi dum min al hadiyati de dokke do pal lornu horande bo sulaiman wi yahuyu moyo falanati annahum bi junun be konungu be mbawata min gaddanan be konu ngu be mbawata toni banni on kam min ka be nuddina allah on mi wi amma to be bi haccha be do kam mi waddanan be konungu be mbawata kanji o wiata laqi balada daga talahum numan wala nukhrijannahum be min biladihim daga to lesdi mabbe sabado summiyat bismi abi qabilatin leddi man inirama be inde baba lenyol mabbe be inde mawo mabbe kibe hum saghiruna wato kambe man bo do fu be toskibe wato azillatan toskibe hum no kambe saghiruna be yawnibe ay illam yatuni muslimina to be garana yam do be dowtibe be julbe falamma raja'a ilay lorti hoti ha debbogo halami do debbogo bil hadiyati alat sarira o wadi leso mako ha der wato dammode ko wadata jaton dakhila gasri ha ha der wato sasru ha sare lamu mako bo dakhila mu jeedidi han ha der man do wato goddo sako saloto saloto den yotto ha woni wa ghila abwaba alaiha harasan o wadi gardien aynobe ha dammode go watajahazat ila almasir ila sulaiman o taski o dillan ha annabi sulaiman litanzura ngam o lara ma ya amuru ha bihi dumi annabi sulaiman umrata mo fartaha larse o hirndi o dilli kadi fisna ya 10000 gailin hammo ko en ko wadata wato ujine sappo e dido wato bana wigo bana lawan en ni ko de lawan en wala ha men bo bana jawro en kadi wato ko hosi o dilli di ma kulli gailin ulufun kathira kala jawrojo goto fu do mari wato himbe tokkal mum ujineje dudde ila an garubat ha ubadi min huwa annabi sulaiman ala farsakhin hado farsakhul gotol sharabi ha se annabi sulaiman mati debbo go do wara kadi gala se o wiata ya ayyuhal mala qala ya ayyuhal mala ayyukum yatini bi arshiha qabla an yatuni muslimin qala ifritum min aljinn ana atika bihi qabla an taquma min maqamik wa inni alayhi laqawiyyun amin qala alladhi 'indahu 'ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk falamma ra'ahu mustaqirran 'indahu qala hadha min fadli rabbi liyabluwani ashkuru am akfur waman shakara fa innama yashkuru li nafsihi waman kafara fa inna rabbi ghaniyyun karim qala nakkiru laha 'arshaha nanzur atahtadi am takunu min alladhina la yahtadun falamma ja'at qila ahakadha 'arshuk qalat wa utina al-'ilma min qablihi wa qabliha wa kunna muslimin wa saddaha ma dunillah in qa
قوم كافرين. قال الله تبارك وتعالى الله من قدوه قال يا أيها المدي النبي سليمان وياتا دبوكنا وارد اللغو لنكني ونكني هاندر مابا فؤلتا مابا فؤلتا تو واتي ليسو ماكو ودلي النبي سليمان بود وانا بوجو قهي تيدو سي النبي سليمان وياتا يا أيكم في الهمزتين ما تقدم wato hado bodo mari giraaji didi bi tahqiqi wa tasiligo kanjon o yimata gaddama do ya ayyuhal mala'u ayyukum ya ayyuhal mala'u ayyukum wato yatini biarsia moy hander mondo onon saraki enamdo modan tamile so lamu bilgi sudo gabla an yatuni muslimina igabe ngaranaya bigabe jottaki hambe dowtibe igabe ngarai modan tamile so lamu mako mun gadina ta'ina be dowta zalika la ba'dahu wato ko wadi annabi sulaiman wiri qabla ayyatuni muslimina ngam to be ngarani mo be dowti be silmu be kam daga ta ko hosa jawdi mabbe amma iga yeso be cilmaido yake man do dago to be habdete be on be muharabin ay wa kanjo wadi qabla ayyatuni muslimin wato goddo no latiri no kefera kuma ko yotti pan yande to silmini hala jinni on poti kanko mari ku koy mako pat wala ko on poti on ko sa kuje mako kanji wo yata qabla yatuni muslimin falyakhzu dawdan yamhusukidum qabla zalika yasbul wadum la ba'da huna ba'u maju to ba'wa be ngadi be doti be kam wala no mi hosiradu qala ifritum min aljin sa ifritu walginna wallati ngol cembin ngol chatu ngol mangol wato hande be bi bana hosereni hagite magol fidi hangol ewi gite magol hadi fudo ndokos ngal yabata kangol man ka bihi mi waddanti leso lamu bilgisu qabla an taquma min magami ka iga ummaki ababal ajodi do mi waddanti leso man alladhi taylisu fihi lilqaba'i majodo to hamu mahito annabi sulaiman wurtoto no jodo o hito wa huwa min alghadati ila nisfi an-nahar iga fajira hayo to midi o don no hito on ifritu wallo gol wi fodde ko a ummu ha jode ma do manabba ko midi mi waddanti do waddanti leso man wa inni alayhi lagawiyun minkam mi cembiddo mi bawdo ala hamlihi eftugo leso go wadda mi wawi dum aminun mi koldi ni do bo wala ko mi wujjata haton kodume ay alama fihi min aljawahir kuje luluri ko woni ha leso man do mi wujjata wa ghairi ha be tana man fu wala ko mi hosata kodume qala sulaimanu uridu asra'a min dhalik annabi sulaiman wi kaido kanebi wato hamidi kaido kanebi min kam yidi ko buri banni yawgo mo foti wadda nami go ha wakati el pamarel wataba ni qala alladhi indahu ilmun min alkitab wodi goddo fere don der mabbe allah hokki mo andal deftere almunazzal jippinande wato jippinande ko artino annabi sulaiman bana ande tawreta ni aywa nam wato allah hokki mo andal defte man o andi wa huwa asifun nubarkhia indama ko kana wato siddiqan ya'lamu isma Allahi al-azam walati o siddiqin kejo duuda gondu kijo wa o duuda gondu kijo wato o do andi bo o duuda gondu kijo ha jawmirawo be ha takle Allah fu kanko man do lati o do andi isma Allahi al-azam inde Allah burdunde maunugo alladhi idha du'iya bihi ajaba inde lati inde to Allah tordama be mare o jaboto wato modi be luri dum de re woni ismu Allahi al-azam modi be do mari lural ha do man ko duudi wodo fere mbi dum ya Allah wodo fere mbi dum ya Hayyu ya Qayyum wodo fere mbi dum ya Dhal Jalali wal Ikram wodo fere mbi atayo dum ya ilahana wa ilahu kulli shay ilahun wahida la ilaha illa ant wodo fere mbi dum banni wodo fere dum mbi ata dum wato Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al wahidul ahad as samad alladhi lam yalid wa lam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad wodo fere mbi kai dum wato na dum kanjum wato dum ya hannanu ya mannan wodo mbi banni wodo mbi kai allahumma inni asaluka bi anni ashhadu annaka la bi annaka anta allah la ilaha illa anta al hannanul mannan badi'us samawati wal ardi dzul jalali wal ikram wodo mbi banni dum lure kadi dum lure ha dum woni ismullahi al azam wa ala kulli hal allahi walillahi al asmaul husna turdu de wodugo torde mobe maji bi adamajo kala nde o nyami halal lati halal ma ko nyamata nden o fewata o yeddata Allah o ummoto yake do ajabo to kanyon ragare jemma
nen o dooro be inde Allah do wato sakko ma to latake nokkure nde o do to man bo bana dum ha do Safa ko do Marwa ko asira suudu Kaaba to wato do ama ko jaboto ngam ande bi adama mo do a jaboto don kalimaaji di do a jaborto don nokkure nde do a jaboto don wakkati do a jaboto bo don kadi kuje man to de kauti do a jaboto amma maudu man nyamgo halal be ande gongaku bi adama to lati o nyaman halal mako nden bo o mari gonga nden o tordi Allah be inde mum do ha wakkati bo mo do a jaboto sakoto dum hebi nokkure bonde do a jaboto do a mako man jaboto nden kadi on man do mo Allah andini dum do man se o wiata kanko o wi kanko ana atika bihi minka mi waddante leso bilgisu gabla yartadda ilayka darfuk igam igam to wato fodde ko ma amaita fodde ko ma amaita ta mumni yitena ma bako mumnita ma amaita do mi waddante leso man iza nazarta bihi ila shay'in to alardi be yitere ma man ha hunde ma gala lahu unzur ila samai wato ila shay'in ma ha hunde konde ere aywa na to alardi be gite ma ha hunde konde ere gala lahu unzur ila samai se hande jiado Allah go wi annabi sulaimana tija asama fanazara ilaiha annabi sulaiman tija asama go thumma radda bi darfi se o lorni tigite ma ko haleddi fawajadahu o tawi leso go mawdu'an go wallina go bayna dai ha yeso mako o tawi da leso wari fa fi nazarihi ila samai du'a asif yake o lari o tiji asama do da asif yake manon asifu tordi Allah bil ismil azami be inde burdunde mawnu gogo ayati Allah bihino Allah waddana mo leso man fa hasala saydum wadi non bi an jarata hata lardi leso man ngo muti ander leddi ngo tokkito don hatta naba ha ngo wari ngo fudi wato ngo buli data kursi Sulaiman halles koro ala nabi Sulaiman falamma ra'ahu mustaqirran indahu de annabi Sulaiman yi ndale sogo ndango ngodo jodi de iti ha yeso mako gala se o wi hadhal ityanu bihi waddugo leso do min fadli rabbi dum mo'ere jawmam on liyabluwani ngam jawmirawo am jarribammi liyakhtabirani ngam o jarribammi askuru mi yettanna am akfur ko mi hefnoto ko mi wulan mo'ere ban wigo bani bi adama nde o hokka mo'ere pat wato o yettato o yettido mo'ere man besdoto den o yaskuru do bitagigil hamzataini wa ibdal athaniyati alifan wa tasiliya wa idkhali alifin bayna al musahalati wal ukhra wa tarkidun giraji den boowi jangugo ashkuru ashkuru a ashkuru ashkuru am akfur ko bo mi wulan an ni'mata mo yere ko man shakara on mo yetti fa inna ma yashkuru li nafsi o do yettanga am sabbu hore ma ko wato kanko dum nafata bi ajli hangam sabbu nafsu mako lianna thawaba shukrihi ngam barjari yettore mako lahu lortantumu wa man kafara ni'mata on mo wuli mo yere Allah bo sali yettugo bo fa inna rabbi ghaniyun jawam ka jayni tido an shukri ya ci yettore mako karimun o mojjudo bil ifdal karimun o teddudo bil ifdal be mojjuki alama ne furwa hadu mo hefni mo ere godo mo wuli de qala nakiru laha asha doko fodde ko de man ko leso do wari kapat bil isuka yottaki sai annabi Sulaiman wiata yo canje leso mako wato mbade leso man dede no heftata kanji on nakiru laha arshad ay nga yiruhu canje ngo ila halin tunkiruhu idaratu leso man on canja ngo on ngartira dede ha yake moto bilgisu yi ngo heftata on mbada ngo banni nanzur en dara tata di o heftan dum leso man laamu mako na ila maarifati ha andi tugongo am takunu min alladhina la yahtadun ko lato to hander be keftata hande leso lamu ila maarifati ha andugo ma yughayiru alaihim ha ko sanjanta be wato ko sanjanta be leso go kasada bi zalika ikhtibara aqliya annabi sulaiman nufi wadugo banido ngam jarribo hakilo bil jisu lara o heftan o mardo hakilo masinna lama gila lahunde wi anno mamu inna fihi shay'an wato be mbimo hunde fere don wato ha bilgido be ngeccino annabi Sulaiman banni wato be mbimo nakasuye don ha mako wato wi no be annabi Sulaiman non man bo dum ginnaji on ngari mbiata wato Sulaiman kosde bilgisu do na don bana kosde wamde banni be mbimo on kadi annabi Sulaiman wi ha jarriba wodi nakase woni ha mako na wato ko hande wala inna fi shay'an wato faghayyaruhu bi ziyadatin aw naqsin den be canjiri leso man be hande be ustingo nongo wonno ko bo e beddingo wato be luri no be canjiri ngo be ustingo na
ko bo hande worko be beddi hamaago ko walaano hamaago aw gairi dalika ko tana non man ko e penti be changi non de maago on falamma jaa ila hakada arshuki ndelati falamma jaat ila gila laha ahakada arshuki nde bilgi sugo wari yotti se wi'a mamo kadi useni leso laamu maka irim banni wa inona be biay mo doga leso laamu mana be bi mo leso laamu maka banni wa inona ahakada arshuki ay misla hada arshuki banni leso laamu ma wa inona galat kanko bo se o jaabi be o wi'ay be do dum leso laamu am o wi ka annahu huwa do nandi be mago ko nandi be ma go fara fatu wa andi tingo wa sabbar alaihim nandi nani be kama sabbahu alaiha gban no be nandi nani mo de bi mo aha kaza arshuki o wi ka annahu huwa to bi no mo aha da arshuki o wi anno huwa hada ay wa amma bi ay mo do ka dum le salamu mana to bi no mo non o jaba no ya o do dum le salamu amma bi mo irim banni le salamu ma wa inona o irim non non manni so kama sabbahu alaiha iz lam yaqul hada arshuki ngambe biyai mo banni falaw gila hada gala naam to mbino mo doka leso law mana wiyanno o gala sulaymanu si allah bi sulaymanu wiyata lamara ala ma'rifatan de annabi sulayman yo debbo go do mari ma'rifa wa ilman be andal se o wiyata mo yo wa utina al ilma min qabliha min doka ma andal wato hande min dokka ma andal min gabli ha iga yeso debbo o ha o heba andal ni annabi sulaymana wi wato iga debbo o hokkaka andal minon allah hokki min andal annabaku wa kunna muslimina min latibo min dowtibe wa saddaha ma kanat ta'budu min dunillah ma kanat ta'budu ko debbo o lati o dorewa min dunillah tana allah ghairihi tana allah wa saddaha faddimu an ibadati allah accini mo rewgo allah wato kanyu woni kadi en jangino sondu yeccino annabi sulaymana nangi on be dewanno inna kanan min qaumin kafirin debbo latake no handal yimbe heferbe iga yeso o warayno ha annabi sulayman qila laha dukhul as-sarh falamma ra'athu hasibathu lujjatan wa kashafat an saqayha قال إنه صرح ممرد من قوارير قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين قال الله تبارك وتعالى الله بنجيدو ياتيو ila la adkhuli sarha sebe mbiata debogo nastu wato ha mbipudo huwa satun min zujajin annabi sulaiman wadi be ngasi be gaddi ndiyam be mbadi ton